assalamu alaikum bandiraɓe musiɓe tedduɓe heewiyankoɓe ayaw Piindi TV on calminama on jurama ko dañi tigi weltare huccide mon nomin go wedde e kala saha e actu people ɗo e Piindi TV woni caméra o ko Djiby Dieng to gandata to Ali Fall NDIAYE ko ɓuuri tentude ko dakoni people aji men hande woni noon tunare teskade gonda ko woni ko ganda ko woni noon e jaydi yonkoɓe leydi Sénégal presse Sénégal kala kubal ngoni an deyi ko ganda ko woni to ganda to woni to mbarodi TV teskama to noon sunare mawde maggal Touba 2023 ko besuji tigi jiya to memi gartu hen ako tinti ganda ko woni Adja Ngoy Fall kanyum jabtime ɓe ganduɗa e kala saha nambade critique fewde e makko Roi Hemze rappeur keptinaɗo to leydi Mauritanie ha to gadata wonto caggal leydi waɗi noon noon darde makko tinde e on jeune artiste mo ganduɗa guite makko pewani wi noon ala mo yiɗi so wona Roi Hemze o heeɓi jokkodirde makko min gartu hen ko ɓoyata so wiɗi jomiraɗo jehen to Ali Fall garten non tigi Djiby Dieng ko non triste nouvelle min gaddanta mon kono kadi ko ganda ko woni sunare kadi mawde teskato to ganduɗa to woni to télé futur média so usare non journaliste mawɗo keppinoro no fewi édition en wolof to TFM hono Fatou Kiné Dem kanyum tigi non rutti e jomi ko hanki altine 5 septembre caggal noon rafid lelnunono mo konko Fatou Kiné Dem non ko origine Kébémer non ko neɗɗo kadi mo ganduɗa non e ɓe settiɓe to gandata woni to TFM ko darinoɗo no fewi jirnoɗo no fewi ko watta ko kono kadi needi makko kadi e moƴƴere makko e kala saaha ko ɗum tigi ɓe kollitte ɗum noon ɓe kolliti noon tigi noon ruttima e joomi ko hanki altine 4 septembre ɗum noon saabi tigi noon bandiraɓe kala no mbaɗa duwaw fewde e famille makko ha ɗo nde gandata woni to Piindi TV tigi sinare wonde noon teskay ko ganda ko woni e cinéma leydi Sénégal ha to ganda to woni to maison de production keptinaɗo e nder leydi Sénégal hono noon mbarodi TV kamɓe tigi noon usra élément maɓe kadi keptinoɗo no fewi hono Jean Paul Dalméda noon ko artiste noon keptinoɗo no fewi e cinéma leydi Sénégal hay tenti noon ko tenti ko ganda ko woni e grand leydi Sénégal ne tawnomo heewi ɓornoɗe styliste uji kewɗi comtiji mumen omo hollira ɗum konko tigi noon rutti e joomi ko altine hanki 4 septembre caggal accident noon mo waɗi accident musɗo mo ganduɗa noon ko camion tigi yani e on taxi mo ƴettuno taw noon noon o dañi hen ko ganda ko woni hémorragie interne ha saabi tigi noon ɓe ƴewonto noon ko ganda ko woni ƴiƴam ronki dañde ha waɗi ko ganda ko woni causé ruttugol makko e joomi ko konko noon artiste o hono noon walla acteur o hono Jean Paul Dalméda noon ko noon ko ganduɗa ko jinnaɗo makko gorko ko d'origine béninoise ɗum noon jinnaɗo makko debbo ko biso Guinée yen tigi kono konko noon Jean Paul Dalméda o jibinaɗo koye leydi Sénégal ko ɗo tigi o mawni kono noon on yawi nadde ko ganda ko woni e alhaali manek na hay kumta ko woni e série théâtre uji ɗo e nder leydi Sénégal o heeɓi liggeɗade ko ganda ko woni mbarod ciwi ko ganda ko woni série idol mo ganduɗa tigi noon o woni hen acteur principal e yaye tout zéro ɗum noon woni ni sonare cinéma leydi Sénégal saabi hanki kalto tournoɗa ko vidéo ji makko e photoji makko tigi jiyete partout ha saabi noon hewɓe mbaɗi noon ko ganda ko woni hommage fewde e makko sen jokki people aji ɗi Roi Hemze waɗi noon ko hewɓe joni e nder leydi Sénégal ɗum noon sako noon jokkodirde e on rap jeune artiste mo ganduɗa noon jeeya koto cali o innititto ko C-boy noon caggal ne rewi e émission mine mon guite makko noon pewani kono noon o yiɗa so wona o mo ganduɗa woni Roi Hemze ɗum tigi o hollitite ko Roi Hemze woni idole makko konko C-boy hayso tawi o yiyata o mo yiɗi musique te kadi omo jogui hen talent noon ne o mo ganduɗa woni Roi Hemze nani ɗum noon affaire o waɗimo marqué ha saabi tigi noon o yeehi to ganduɗa to woni to page makko Facebook o windi toon tigi
wonde omo yiɗi jokkodirde on suka e noon timmani 24 heures heeɓi jokkodirde on suka noon o saaha noon ɓe mbaɗa noon préparé ko ganduɗa tigi aɓe cikki noon ma noon hewɓe mbattu hen haqqille no feewi gasɗirten people aji men ko to ganduɗa to woni to Touba maggal 2023 ɓenni e dow jaam kono yiyama toon ko ganduɗa ko woni noon besuji kewɗi o mo ganduɗa woni Adja Ngoy Fall suddiɗo askiya o waɗi no woyi wadde e kala saaha hikka noon addi ko ganduɗa ko woni kudduji en or e ko ganduɗa ko noon woni critique batteɗi makko e kala saaha konko Adja Ngoy Fall wiide makko noon waɗoɓe critique ɓe tawan ko tan ngala oruɗɗi kabɓi saabi ne mbaɗa critique kono noon kala jogiiɗo or mo habbima habbu sabu noon or jarani temedere jarani temedde ɗiɗi jarta ko ujunnaje te noon mo habbu oruji makko to hitande foof noon woni renouvelé so weli jomiraɗo wi noon ko maggal ko ganduɗa ko woni ko bernde tottude yimɓe ñamde e yarde hokkude yimɓe kalis kono kadi noon ñantade ha yooɗa tema waɗɗum e kala hitande ha joni e maggal Touba 2023 yiyama o mo ganduɗa noon woni o mo ganduɗa woni sohna Aida Diallo Thioune kañum noon waɗi maggal makko to ganduɗa to woni to Cheikh Béthio Thioune heɓe noon e almuɓe gari tawtimo toon konko sohna Aida Diallo noon o noon hokki ko ganduɗa ko ken tolno e otoji 4 konko noon o haaldi kadi e jinnaɗo makko debbo soko noon duwanade mo judde balɗe e cellal kono kadi don wiide noon wallimo ko heewi ko sohna Aida meeɗa wadde yiya waɗi ko ganduɗa ko woni oɗo maggal sabu noon famille makko foof hande taarimo e wiide noon e kala saaha kala ko noon kewni aɓe goni e caggal makko ɗum noon ko to ganduɗa to wonti ko Medinatul Salam bandiraɓe ko ɗum wonni kam min gaddanno mon e ko ganduɗa ko woni people hande kala ko ngake haal kay ñaguima yafuya kala noon ko feewi hen ko to jomiraɗo min tottamo rendez-vous ko ɓoyata so wiiri jomiraɗo people aji goɗɗi wonno e caméra o ko Djiby Dieng ɗum noon jarama e kettogol merci beaucoup et bonne journée wala bonne soirée.